KAPE ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KAPE keba application ma posma tekka kopreje pofta KAPE ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KAPE ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KAPE ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KAPE ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KAPE njeya horema njeya jawdima mbemna ngurna assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiya ko ɓe Piindi caggal jettuɗen Allah juula Mouhamadou Soubadou ɓurɗo windere eɗen mbiya bandiraɓe foof Ramadan Moubarak eɗen ɗo noon hande e Pikine taw eɗen gondi ɗo e association mo ganduɗa ko ARPIECA eɗen dardi ɗo goto e mawɓe tergal association o biyeteɗo Daouda Serif Aydara joni noon en mbeɗamo micro men tan o salmina bandiraɓe e namdoɗen mo holko fati e oɗo banggue association Ahmed Serif Aydara bisimilla ma e Piindi TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe oɗo télé guila e caggal leydi nder leydi ha caggal leydi hay diaspora o foof emin calmina on emin juuro on min calmitama min juurimama ko yinnode namdade seeɗa e oɗo association o holno association ardi kadi holnde o sosa kadi guila o sosa faade joni beele chaque année holko gonɗon e dow mum holko tagui association walla ONG o sosa ONG o sosama walla association sosama guila mato 96 guila nden wiye association pour la renaissance du patrimoine islamique et l'expression de la culture arabe walla sen mbiɗumi arabe kadi jamiyete ihya touras l islami wa nashru saqafati l arabie du sénégal kono innirano ne waɗa évolué ne dilla e banggal social ene waɗa évolué ha yettoyi en 2006 wonti ONG kadi continue ne walla ne liggo ne dilla e ko fewte banggal social e wallude julɓe e kala fannu mo ganduɗa eɓe katojina hen ko wayno maade jamaji asde boyli e maade salle de classe uji nonne kadi maade dispensaire uji ɗum ɗon koye activité ji ala ko hal noon activité ji goɗɗi kadi ko fewte banggal toppitade aliyetimeɓe e wallude étudiant ji bourse uji janggoɓe anani de e wallude kadi almameɓe e ko way noon ɗum ɗon ko ne jeeya activité ji ala ko hal noon kadi ko wayno ramadan so ari walla taske kadi hon ɗiɗo programme uji min darna ɗum ko so ari min balla yimɓe kumtaje e hande noon sen kawri ɗo ɗo Pikine ɗo hande ko ɗum addani en ɗum woni kawral men hande ɗo pour wallidde yimɓe e kumtaji min gari ɗo hande ɗo Pikine ɗo Babou Salam ɗo Pikine Texaco presque woni deuxiéme programme amen min gadinoma wadde hono ni to foire to kene tolno e 500 kit tottirama ɗon ɗone kadi ma tolno e 300 kit ma tottire ɗo inchallah yimɓe mbala min jogui kadi programme uji goɗɗi pode Keur Massar e nokkuji goɗɗi e ha to Fouta to e jamaji ɗi kewɗi presque fodde 70 capanɗe jeeɗiɗi jama kadi emin mbaɗa toon organisé hono ɗiɗo ñalawmaji donc ɗum ɗon foof ma hawre ma ɓuroy ni ko tolno e ujunere e temedde jeeɗiɗi kit ɗi ganduɗa ene rokkire kit foof noon no jiiruɗon ni ko maaro e diwlin e sukara 25 kilo 25 kilo e goros sukara e bouteille diwlin donc ɗum woni kuɗo donc hande noon ko en gari ɗo Pikine ɗo pour hawriɗo e bandiraɓe men e walliddeɓe kadi e wallodirde mabɓe kadi e banggal kumtaje ɗe eyyi kono noon wadde eɗen ɗo e nder Pikine min jiiɗo maaro min jiiɗo diwlin ko ganduɗa ko ballal miskineɓe mais emin mbawi andude ɗum ɗo holɓe toddi beele toddi ko miskino foof ne walla ne waɗi han ɓe ganduɗa chaque année ko ɓen tottoton eyyi programme o kam ne yaaji c' est à dire ko teddungal tan ngal ganduɗa ne ari kala julɗo foof ne handi hen eyyi kala julɗo foof ne handi hen surtout noon ɓe ganduɗa ko miskineɓe eyyi ɓen ɓuuri hen handude kono noon goto fof kadi arsugue ɗumin hen foof ne yeeɗe hen eyyi ndawno ko teddungal noon wona sadak ɓolo kono noon ko ballal tan eyyi goto a yiyan neɗɗo ni tawane mbiyane jogui
kono noon ko wambi ko e caggal mum ni tawa ne teddini heewi ɓenne kadi ne katojine ne sabu ne waɗi miskineɓe hewɓe sabu miskine woni mo ganduɗa a anditaɗo a yiyat ɗum cikkani jogui walla ala ko mon tawa ne manquira eyyi hono ɓen ɗon ne katojini ɓen ne balle ne ballite ɗum ɗon noon kadi ko ngal banggal nannete tan kala joguiɗo foof totte inchallah namdalam cakkitingal tan ko wiide emin cette kala saaha ni no battone e korka ko noon kewɗon kadi wadde taske e jawɗi taskiji ɗi emin mbawi andude oɗo ONG hol walloɓe on e banggue booñ walla mbiyen banggue coproje ha mbawon wallude bandiraɓe hoto dañi toon financement pour wawde wallude bandiraɓe eyyi ɗum ɗon kadi ko alhamdulillah yettude Allah e bandiraɓe men wonɓe caggal leydi surtout to Kowet to ONG ji wonɓe to gonɗi toon ɗi min gollodirta et même kadi l'état du Kuwait sabu à travers ministère des affaires religieuses mabɓe e nonne kadi Zakat House c'est des organismes étatiques ɗi ganduɗa ko min gollodiri e mabɓe e ko nonne kadi min gondiri e ONG ji ɗi ganduɗa kadi ko min ganduɗa ko non gouvernemental eyyi ko wayno Abdallah Nouri ko wayno AFAC hono oɗo organisme min gollodirta ni kamɓe dokki en ɗiɗo donji ko wiyete jamiyata AFAC eyyi ne waɗi lumanaji goɗɗi noon inchallah kadi keewi machallah Allah jarama a jarama eɗen dardi ɗo e goto e mawɓe ARPIECA mo ganduɗa wiyete ko Alhaji Alsan Ba taw ko kanko woni responsable projet kadi kanko woni trésorier général ONG o eɗen beeɗamo micro tan namdoɗen mo ko jiiɗen ɗo ko holko woni par ce que woni no mbiɗen ni en jiiɗo sukara en jiiɗo maaro en jiiɗo diwlin kadi ko hunde nde ganduɗa ɓe gowi wadde ɗum e kala hitande no ɓe mbaɗirta ɗum e korka ni kadi ko noon ɓe mbaɗirta ɗum e taske kono kadi ko ballal miskineɓe eɗen namdoma tan no oɗo association ardi haw yetti hande wonde ONG haɓe mbawi wawde darade wawde wallude miskineɓe ceerno Alsane Ba bisimilla ma e Piindi TV assalamu aleykum bandiraɓe rewo e worko funnague hirnague debbo e gorko suka e mawɗo oɗon calmine moni fof indi mo yettode muɗon ndu woni e lewru korka moƴƴiru ndu hande ne yaara balɗe 15 korka ɗo e Pikine Texaco école biyeteɗo Babou Salam woni ñalawma men hannde ɗo ko ñalawma ɗiɗaɓo e golle ɗeɗo fodde ko daña hikka ko ujunere temedde jeegom ko wayni sac maaro mo 25 kilos e bidon diwlin mo 5 litres e goro sukara ko ɗum daña hikka fodde wonde ujunere temedde jeegom ONG o noon ene aadori wadde ɗum gila ko duuɓi ɓennude gila 1997 ha joni ene waɗa ko wayni ene adda balle e ɗum ɗo noon ko hunde balle he ko kumtari wiyete wona sadak ko kumtari ndi noon ko kala julɗo jeeɗaɗo bawɗo emo wawa foof ene handi hen ko ɗum tagui hande woni ñalawma men ɗo en ɗiɗamu ñalawma gadano ko ñande dimanche ɓennuɗo en mbaɗi ɗum to impôt domaine mo foire o e fodde wonde temen nayyi ko wayni e hande ɗo ko temed tati gadduɗen ɗo fodɓe wawde hebde hen ko ɗum woni ñalawma men hande o ɗum woni ñalawma men hande so yiyama ɗum ɗo ene andi ko ngaalu mawko ngaalu kewgu woni ɗo min mbawi andude tan holɓe oɗo ONG ballodirta e banggue ngaalu ha mbawan waɗande noon miskineɓeɓe eyyi ɗum ɗo ko ONG ji bandiraɓe men wonɓe caggal leydi surtout ma leydi Kowet e leydi Kowet ko toon ɓe goni ko dental goto no wiye AFAC waɗata ko golle moƴƴe ko kamɓe gaddi ɗum pour wallude bandiraɓe famarɓe doole joom doole en foof yo ballitoro guura galleji ko ɗum woni on ɗum ɓen totti min kalis o emin coot min totta handuɓe hen walla kala jeeɗaɗo min totta ɗum so tawi woodi yeeɓoɓe hande ene jiiɗi hande hay sinno hikka o kam daɗi ɗumen mo wuuri beele kañumen en mbawa hebde ko way noon honno ɓe mbaɗata haaɓe mbawa jokkodirde e moɗon beele hitande foof kamɓene eɓe mbawa hebde ɗum ɗo eyyi ɗum ɗo kam mo sikki tan hewɓe e nder wuuro he e nder leydi he wonɓe ɗo surtout ma ɗo e Dakar ene gandi sahaji ɗi so keedi ene gara kala jeeɗaɗo ne heeɓa hen mais won noon kadi kala ka ala e junggo ma a wawa fodande ɗum neɗɗo donc ko wayni kala kawruɗo hen tan ko kañum yeeɗa ko kañum en tottata nde won noon sa ƴefti neɗɗo a wiyaɗa winde ɗum walla aɗa wiyo windu lettere ari ɗamintu so ɗaminade kadi tajje min jiiɗa tajji goɗɗo lay goto wan noon kadi wona e juuɗamin ɗum komin tottata min totta komin totta ko nomin tottirani noon min tottirta ko ɗum tagui ene weeɓi weeɓani weeɓi ko sa tini ɗomin mbaɗata gara ɗon so Allah ne yetma hen keeɓa eyyi ko ɗum woni gollal ɓurgal tengtude ngal noga min gollotto
Allah jarama Seydi Ba hol kongol ma ngol mbaynortoɗa pour huccinde e bandiraɓe ɓe gollitaɓe par ce que en anda ONG o ko ONG mawɗo guiluɗo e leydi ndi hay caggal leydi ndi so tawi won kongol ma remisma mo joguiɗa pour wallo bon e banggue moyeji e ko way noon eɗen jetta Allah eɗen juulanilaɗo sallah sallam eɗen jetta bandiraɓe eɗen jetta kadi ardiɓe galle Piindi TV ko wayno Alaji Daoudou Dia en ceerno Abou Diop en e onon Sali Dia onon liggotoɓe hen yahoɓe nangue ɓe non fo ɗon jette oɗon duwane en ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah hokku en timminde korka dow jaam ɗum ɗo kam ko erago e bandiraɓe tan kala joguiɗo doole e nduɗo lewru konko Allah waɗe juuɗe ma wat feere balla bande en balla miskineɓe balla julɓe par ce que ko weeɓani hawrude hen dañde ko walli yimɓe weeɓani dañde kadi saaha baɗo ni paw sa walli yimɓe kadi ene filto laabi sappo walla laabi ɓuuri ɗum ɗo weeɓani hawrude kala joom jawdi eɗen mbasiyo ɗum yo wat ko wayni par ce que won sohluɓe ɗum won handude hen e nder wuuro he ɗum noon oɗon mbiya on jarama yo Allah junnu balɗe moƴƴiri battane yo Allah ɓoyni noon e daranade onon no humpidde ɓe tawaka ha mbawa tawtorede ha ganda nafoje ɗe Allah jarama on jarama Allah jarama Seydi Ba eɗen dardi ɗo goto e bandiraɓe rewɓe biteɗo Buddi Guissé jeeya Tore Pere en ari ɗo e notirade e ballal ngal Alassane Ba en mbaɗata e kala saaha ONG mumen joni en mbiyaɗamo micro men tan Buddi min namdima ko no jiiruɗa ɗum ɗo noon beela ɓeyoyi arta e hebde hen par ce que eɗen gandi ɗum ɗo kam ko ballal yimɓe foof woni noon mbini miskineɓe Allah ɓe ngala haydara won kadi ganduɗa joguiɓe ni ene katutini hen min namdoma han témoignage dokkirta e oɗo ONG mo ganduɗa mo Alassane Ba en o no mbiyatoɗa assalamu aleykum rahmatullah jarama sokhna Zalimata kadi a noddi kam ko coftumi e kadi ko gandumi ko adi foof ko yettude Allah e nelaɗo mum e yettude jinnaɓe yettude Allah e nelaɗo mum Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yettude jinnaɓe oɗo Alassane Ba ko banam gorko min ɓoydi e Malick gardiɗo galle o ko banam gorko Habibou Diallo koɓe mbaɗata ko ne yooɗi ene feewi ene moƴƴi mi wayri arde hen kono kala koɓe mbaɗata ɓe noddatam ɓe kalnami gueɗe fof ne jaari e ceerno Daouda eɗen ñaago Allah yo Allah junnu balɗe moƴƴine battane sokhna Zeyna kala koɓe mbawi koɓe mbawi ko wuuri ko ɓuuri ɗum kamɓe koɓe diallo gumɗo ko aduna fof ɓe mbaɗanta eɗen ñaago Allah junnu balɗe moƴƴine battane juuren judden hen kadi somi noddi kam alay sago mi haalata gati kala koɓe mbaɗata ko ndenndi yo Allah junnu Seydi Zeyna yen mattinima wuuri allahumma amin Seydi Guissé ni nomin jiiri ɓe mbaɗa ɗum e korko kadi ɓe kewi wadde ɗum e taske par ce que mi jumani ɓe dokkire jawɗi taske ɗum no holno jiiruɗa ɗum sokhna Zeyna so wona ko peewal Salimata joomum no keɓirtumi ɗo julde korka ni par korka taske kadi ko zalika onon ɓe mbaɗirta te soɓe dokki joom tikkitaji en ɓe gayni hay tawtoraɗo tan ari hawri hen ɓe dokka ɗum an ɗum ne ko ballal pompe ɗe kala jiɗɗo mbaɗa ɗum pompe yara hen looto hen rokka en hoddi mum ɗum noon ko Allah jogui jobdi boyli ɗi enen mbiyata pompe enen halplan mbiyata boyli ɗi kala mbaɗɗo demande ɓe dokka ɗum woyndu ɓe pawna ɗum ha feewa hay karo ɓe mbaɗa ɗum ha tima min ɓe mbaɗani kam eɗen ñaago Allah junnu balɗe moƴƴine batten juuren jodden hen sokhna Zeyna weltade mama laare weltade mama guiɗo Allah jarama Seydi Guissé eyyi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi on jii e ONG oɗo ARPIECA mo ganduɗa eɗen ɗo e nder Pikine en jii guila e fuɗɗorde nde en jii kadi no wayni on jii wonɓe caggal ɓe guila rewɓe hay worɓe rewɓe arnoɓe kala garnoɗo mo Allah yeeɗa heeɓi worɓe kadi arnoɓe kala garnoɗo mo Allah yeeɗa heeɓi ɗum noon ko duwanade ONG o tan kadi ñaganade kadi leñol ngol walla ñaganade leydi ndi foof yo Allah hebbin ONG uji mbaɗini tawno eɗen gandi jokkere en ɗam no moƴƴi kadi e lewru korka kala ko mbawɗa hokkude hen neɗɗo hay sinno ko tamorore wotere ko barke ha kewi ala ko haal noon ko ittude hande maaro no way sattude e ndiɗo leydi sukar no way sattude e ndiɗo leydi diwli no way sattude e ndiɗo leydi balla ɗum mo ganduɗa ko soutien de famille balla ɗum mo ganduɗa ko yumma galle walla ko baba galle wadde ɗum ɗon ko ballal tigui ko nafoore tigui eɗen ñagunoɓe Allah tan yallah junno balɗe moƴƴine battan yallah ɓoyno ko mabɓe ko yallah hebbinanen kadi ONG ji mbaɗini e nder Sénégal de tawno ko ballal tigui Allah jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa
poɗɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna